assalamu alaikum won bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko woni e jaam fof yata ko enen ɓuuri en garti ɗo noon émission meɗen gonka debbo e rendo men ne kewmu wiide ni tan sa wi gonka debbo e rendo men ma haalde suka kalda e mawɗo kalda e debbo kalda e gorko hande noon eɗen jogui ɗo ene sunare mawde hono ceerno Chérif Ba woni sababu meɗen e makko noon ko ceerno Ismaïla ceerno Ismaïla Sow gorko mo hoore fonde woni sababu meɗen e makko ɗum waɗi noon en duwanima hande leñol ngol foof kadi ha tengte galle Baye Niass hande waasi kono leñol fulɓe enen waasi ɓe mbasi hande tergal manggal saabu no waye e diine l'islam e no ɓeydiri diine o nde Allah adduma nde o ɓeydi diine o ha ɗon wawi hadde hande noon hanki Allah nawtimo e joomi ko eɗen ñagonomo to ummiɗo to fayɗo yo ɓuranmo to ummiɗo te eɗen jogue makko jortu moƴƴo ɗum noon en duwanima ceerno Ismaïla Sow en duwanima kadi bandiraɓe fof en duwanima kadi leñol fulɓe fof kawɗa ha mi salminima mi juurimama mi salmitimama mi juurimama Binta Alhassane Tall en calmini dendagal bandiraɓe meɗen hittiyankoɓe ndeɗo yewtere wiyetede ani darde debbo e nder Renndo en calmini kadi karalo laaɓɗo juuɗe biyeteɗo Djiby Dieng gorko mo Kanel salminama o juurama eɗen gandi hande ko le 9 août nani hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati ɗo e Piindi TV taw heta mon wiyetede darde debbo e nder galle ɗum noon ɓaari kan woni almami o holli en won duttiɗo taw kadi koye leñol he jeeya kadi ko joom no gueɗal to banggue Allah kadi ko tergal manggal ko aduna ko noon tan yata mboɗo mi ara woni aduna hay goto anda ko holɗen ko holtoon ko honde hay goto anda ɗum wadde noon yo hawre e joom makko hawre joom makko wona koddiɗo sallllahu taala alayhi wa sallam woni mouhamadou rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam en calmini Binta bandiraɓe tam hay goto mabɓe en goppani en ñaguimaɓe Allah moƴƴere surtout ma bandiraɓe men noddoɓe en jamma ñalawma enen mbiya mi ɗaha Thiam nde ɗo yewtere nde mbaddata Binta Tall vraiment ko yewtere wonde fayida nde min beltorto kala saaha ɗum noon Binta keɗotoɗo en jeeɓo en fof salminama tigui rigui juurama eyyi kawɗa ha ko ɗon tan gartanmi e ma joni kala mo ganduɗa ene heeɗo yewtere nde ene yeeɓa ɗum kadi ene dañi hen weltare en calmini ɗum no fewi te nde ɗo yewtere mbima ko bandiraɓe jiɗen ɗum koye mumen surtout wonɓe e diaspora ɓe hay sen jooɗima balɗe ɓe jeyani ɓe gona koye namdade taw eɗen celli walla ko gonden e dow muɗum ɗum noon min mbawa yobde on min beltanima on no fewi ono wonɓe e diaspora ɓe en goppani hay goto kadi en calmini kadi wonɓe ɗo e lamorgo dowlo leydi Sénégal en calmini foof eyyi kawɗa ha so ɗum ɓenni hande garden koye fitinaji ɗi kewi e aduna o ha heewi ha tengtenoɗon wuura meɗen Sénégal hulanoɓe natti hulede hersanoɓe natti hersede hande so yeehi ha hilifaɓe diine men ene ƴatte ɗon hande eɗen foti hulde e nduɗen leydi hande hol eɗen foti yewtidde e sukaɓeɓe yo gartir haqqillaji mumen no fewi saabu suka wawa dañde ko ɓuuri jinnaɗo muɗum kadi suka wawa dañde ko ɓuuri ga haala jinnaɗo muɗum leydi meɗen jiiɓima fitinaji keewi bonnedagal heewi kawɗa bonnedagal heewi fitinaji keewi Binta Alassane Tall debbo mo Dunga Rindiaw min beltima ñande fof aɗa adda ko weeli aɗa adda kadi ko yaade e jamanu hande kadi yanti hen en beltima noon no fewi haade men fuɗɗade yewtere nde noon il faut ɓeɗo mi salmina ɗumen taw woni Alhaji Mamadou Won gorko cubalo mo toon to France o salminama o juurama en wonde Amadou Won Alhaji Wullum Sarr en wonde Samfarba Diew ɓeɗo hettiyankoɓe meɗen no fewi ceerno o Baro o woni ko toon to France o eɗen gandi kadi ceerno Alassane Sall jeeya ko wasatake o kono monɗo ɓeɗo foof ko yiɗiyankoɓe a haali gonga Binta sa wi a haalta ko haalno ko ala ko jogorɗa haalde par ce que ko kalta ko ko jogorɗa haalde ko miijiɗa e ɓerde ma ka jogorɗa haalde ko fof haalama e aduna nde so ari ha heeɓi ɗo heddumi tan ko ruttade Allah e hulde Allah kono en gandi aduna o kam hande sinno ko deftere wonno wiide ko deftere nde weeli en kalda noon pour safude ɗum en famɗiɗi safude ɗum kono men kaal kam haqqe poti haalde par ce que joƴinen ɗo ko hen kaal wadde seɗen kaala noon fuɗɗo tan koye meɗen eɗen gandi
aduna o nayi ko ardi ko fof jibi aduna o ko nayi do hankidin sinno ko darinoɗo ko neɗɗo wona gorko walla wona debbo sinno fof noon dañi duuɓi temedere capanɗe jeetati kala kiɗe jeeyi wadde firti yimɓe yo gandu d' abord aduna o nayi heeɓi nokku donc première chose gueɗel gonguel ngel ko wonno ko natti wonno nden ko needi e gandal e pinal ɗum hande natti pinal ngal ne woni kon kon ngal ɓurti kala ko ɓurti moƴƴani ƴeew sa ƴetti ndiyam ma joni a waɗi e gotel mo 1 litre so ɓurti hono wayata wonama koye rufa bon joni pinal ne woodi jibi kono pinal ngal koko ɓurti ɗum tagui wayno wayni needi kam ala needi kam ala par ce que haɗi needi wodde ko fotɓe neede ɓe moni ɓe nehani sa nangui ɓiye a waɗi ɗum président de la république o wonma palanto omo nelma palanto no woni o nelma te ɗum kam nayi jardi laajeji wallahi no foti wonde wallahi wona noon foti yidde ɓiye kadi ha ɓuranma hoorema ɗum ko erreur ɓiɗɗo sa jibini ɗum saɗa yiɗimo a jangguinanmo nehamo a jangguinanmo nehamo aɗa jangguinamo ɓuurano aɗa jangguinamo kala kene jangguinde aɗa jangguinamo aduna aduna ko deftere ma jangge donc so tawi a jibini ɓiye noon suwat ko gorko walla ko debbo a jangguinani mo école a jangguinani mo ɓuurano a jangguinani mo aduna on hono siforte min kawɗa ha no wiye pinal joni sukaɓe joni ɓuuri fidde e mawɓe nden kono min pinal nengal ɓuranimi pinal hande waɗanani kalama ko bima pinal ngal ko ɓurti e kodde ko ɓurti moƴƴani voilà par ce que ɓe jogui ko pinal mawɓe joguino hanke ngal plus pinal jiggal gongal pinal tubakoɓe pinal arabeɓe pinal banganoe ɓe jantini e pinal meɗen ngal ɗo ɓurti noon ha watti ɗum wonko ganduɗa en jeeya ɗum woni bonnedagal saabu hande guila ɗawa dawi enen ganduɗen ko needi suka so nehima daña ko heewi toujours ne wiye suka so boni needi anda to mayata par ce que sa boni needi tan a mayat law addanma mayde law woni potta e guiƴum bamma taw no jogui gandal ngal ganduɗa bamma jogaki ɗum bonira ɗum needi holluma gandal muɗum wona balde ma kaade ɗon balɗe ma kaɗo ɗon ni jibi ene ɗum ala probléme par ce que balɗe fof ko gasa mais ɓuuri bonde binta ɓiɗi bonde ko durbude e nder gurdam mum wata ƴakkude tekke walla mbayana fotata ɗum ko firkitade e mawɗo watta noon mayde ko maytere ɗum ala kulli ade kono jinmi widema il faut binta minema e heeɓi en koye men ɓe duttuɗen galleji ɗi wallahi so duttima e galleji ɗi duttuɗen koye men d' abord nehoɗen ay sa yiiɗi neede a nehoto a nehoto ne woodi sa yiiɗi neede a nehoto ha gayna ƴeewa neede mais an sa nehaki a wawa neede a wawa neede par ce que haɗanma neede ko anda holko woni needi ni d' abord sagaɗa ne a anda holko martaba gonɗo hen ɗo faydaki rongal hen ne woodi hande kala mo jiiɗa en nangui ɓiyum en fawi ɗum ɗo ɗo en fawi ɗum 17e étage an aɗa wawi less holko addi ɗum ko wasa jibinde law non walla non addi ɗum tan ko wonkoye bonde ay fijirde sene bona ko par saponare nden fijirde fuɗɗima ene weela ko par goto goto kono so felti bonde hanke ene fusa famide wontere ko ñappal patate voilà bon waɗi noon goram ko jinnaɓe ɓe jiiɗi ɓiɓɓe ha ɓurti mi anda pourquoi ko seyɗade noon waɗi noon seyɗade waɗi noon seyɗade ɓuuri ɓe doole andi seyɗade noon ko woroka seyɗade ko hokka gueɗe ɗum ha timmi ɗum tagui seyɗade hande oɗo saaha mo gonɗen ene heewi jamanu kono noon ay haala waɗi walata ladde a Cheikh Tidiane Al Maktoum yo weɗen Allah wone makko yo Allah yimmo wiya fof ko haalno o wino kanko haali yimɓe fof nani o wino leydi Sénégal yoɓe lootir leydi ndi sadak e duwaw soɓe mbaɗani noon leydi ndi ne wawi lotorade ɗiɗam woto askidaji ganduɗa hande ɗeɗo hitande ɗum foti askidaji ganduɗa kewɗe kay foti pitta e nayyi kewɗe askidaji bannoɗo adana ɗi
mayoɓe laaɗe ɓe ko tenti tan ko heccangue tan walla to hanki oɗo dupa ɗin fondata dara fondata naata ala ko welma ka julɗo ka sénégal naɗi mbiɗa aɗa andi martaba sénégal jogui o gara e oto tawa toon jinnaɓe mawɓe nan toon sukaɓe nan toon tigguji nan toon ɓe mbawana koyemumen nan toon état jeegue beddoɗa hen wiya yeddute anda ni no mbiɗa ɗum ni wiyete cocktail malaton ɓe mbiyata gam haɗimi haalde inde hono mi haalde oɗo fujjade cocktail malaton ɓe mbiyata ɗum kaɗa te kadi ono kaldanmi tan joni mi e mbimi kaɗa ha ko wase miijade hande bis mo duppuɗa o goggo ma ne wawi wonde hen attinani kaw ma ne wawi wonde hen attinani mawde mo jiiɗɗa yimma e baba ne wawi wonde hen attinani ceerno ma il faut par ce que yimɓeɓe koddani hande mbaɗa wawi yewnudemo mi wiya hande mbaɗa ƴeewoya kawɗa ha mi joolay bis te kadi min ko nanmi ko mi anda kam c'est pas sûr nanalla kam ne fayene fooƴe ko nanmi wajiɓe ko dokka ko capantati ujunere ɗum joni ɗum ko jibi capantati ujunere mbaɗa fittandu ɗum ka ɗaccita al yawmul jumati lorɗa ha laaɓa joɗɗa damal jumati wiya ko Allah wawi julɗo wallahi ɓuuri hade julngu gasi ma capantati ujunere taw kalis oɗon ni sa ñaami ɗum a ñaamat kono a ñaami ko ganduɗa fittandu ma yeeɗata haqqille ma yeedata saabu warde fittandu kala nde jooɗiɗa aɗa waɗi imagine oɗo no mbardumi ɗum enen kay joni namdal men e oɗo déga baɗɗo ɓeɗo joni kamɓe waɗɓe ɗeɗo bonande soɓe jiita fof ko poti waɗede ɗum ko namdo fade renno ngol ɗum kam eɗen enen ɗiɗo eɗen namdo renno bandiraɓe ɓeɗo waɗɓe ɗeɗo bonande no e bonde ni oɗo musubu no way ni mayne soɓe jaggama holno ɓe holno poti waɗede par ce que goo gonduɗo haqqille mum binta gonduɗo haqqille muɗum a faami de watta ɗum wallahi haqqille o noon wona hanguede en wawi taw ko kaaɗi ni kono kaaɗi ɗi codanɗa hoore ma saɗa yara sangara walla aɗa jawina yamba walla aɗa pikkiro walla aɗa yara poɗɗe haqqille ma wirnima ala ko nokkuɗa wadde mi ari galle goto mbaɗa ndeysan mbaɗa ɓenna tan mi ara ɗon to mbaɗa ɓenna taw mi waji goto babiraɗo goto tan wonde ɓiɗɗo ene jawinta ha nattidarade joni eɓe jogui ɗum copine aɗani copine ken copine aji ɗi jawngal ala no wona jam copine quoi copine eyyi mi jofi mbiyata copine mi andani wiyete pulaar eyyi jiiɗa jawngal jiiɗa e jawngal joni noon babiraɗo ƴetti copine aji ɗi o en tawi sigineji mum ɓiɗɗo o ene jaggini mum saaha foti mi wiya oɗo ari tan kadi o darto ndegete ko wat noon ko wino ko bukkude babiraɗo ko wino ko fiɗɗo babiraɗo bukku o winno fiɗa babiraɗo ngal fimo kay babiraɗo en deppi ala anne kaw Allah moni seedi nde ɓe gayni nde mbimi an baba o defni tan wayi mi dañata fof firam tan e ɓiɗɗo mo jibinɗa andi ɗum ko bone wallahi ko bone ɗum musiba watta noon ɓakke mayrewo kecce ɓinguel ma nguel gadduɗa ɗo joni guel ko jiɗɗa e makko ko guila joni pour fof kalden gonga ne woodi wona ɓiye ɓoye mo gadduɗa hannde sinon mo joni ɗo ma yimɓe gadduɗa adi ɓiye nan ɗo jooɗi wona o haalni ɗum ine nde ni ɓeji ni cuɓaɗo eyyi cuɓaɗo ko jogui ine deftere o wima ko aboubacar siddiq on ko bamum oɗo Idrissa Mbaye yummo ayse ko yummo aysata ko jiɗɗo rasul wonno babacar siddiq on ko joom gueɗal kono wona ɗum jinmi widema tan jibi so tawi a jebini ɓiye vraiment ɓakke ma regueɗo kecce ɗoɗo oɗo bindital eyyi kono noon an aɗa mooma ɓiye tan aɗa raaya ɓiye tan ɓiye yiɗi foof mbaɗana ɗum non wona noon ɓiye sa jibini ɗum sa nehmo yo ya ho wiya est ce que ko an jibinimi neɗɗo naggue fettiɓe yum jibbi kono añani ɗum mais needi il faut needi sa woni hafirso ɓuurana a woni alimo kulli fallin a ala needi gandal ma ngal yata nafata haydara sa woni multimilliardaire a ala needi ngaluma ngu yata kala garɗo hutete eyyi hande Sénégal huɓɓini ummotonoɓe caggal leydi ene gara ɗo vacance uji walla ene gara ɗo ƴewde leydi ne wayi wono Sénégal ne hewno jaam hewno faydagal mais moni fof tonggui guertoɗe mum an sa jeyama France walla jeyama Allemagne walla jeyama Amérique aɗa aratno vacance Sénégal a watti nande karuji dupe wala mbatta a arata te bapare kawɗa ha min haade musen ɓe mbiya France dégage France mo mbiyata dégage o hande so waɗi dégage an no mbatta no foti ɓiɓɓe Sénégal naɓe gone nder France
ɗum hankkadini ko wiyete ko tan so koɗo haali ƴamat hannde no foti ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ngoni France ne liggoo te hannde développement leydi ndi kamɓe jogii ɗum hannde so lewru ndu maayi ko ɓe neldata e Sénégal e ko galleeji maɓɓe nguurdata ko kamɓe jogii Sénégal hannde ɗum ɗon fof so natti waɗde sa wi France dégage France wima dégage ne jogori fewde aɗa anndi waɗi noon ko hare leyɗele mawɗe aɗa anndi Russie joni nana waɗa récupéré les Afrique ɗum feewi France joni Afrique nana fuɗɗo wiide ne yalte mum enen ni ene wayno mata ko ɗum woni ko doganten kono noon ay neɗɗo ay mbeewa nde yiɗi janngude ngabbude anda sattimi anda saɗa anndi mbeewa mbaɗa anndi mbeewa ay ndi yitana koye dow ɗe ngabbi tawi ɗacce kam mi wawi ha joni on yarata sen ƴeewi hannde France dégage kam wona ko men par ce que France wonko nafi en France wonko nafi en hay so wonko nafɗen France wonko nafi en mawɓe men addunoɓe ɓe ɓe ƴettuno ɗo ɓe nawtunoɓe ɓe ɓe kutorima ɓe wonko nafi ɓa heewi kono paama noon hay so ɓe jaɓani en 100% kam ɗum ko mbaɗani en ɗum ko mbaɗen ha heewi mbasen yewde ɗum ko ɗum ɗo fof e waade noon ay la ilaha illallah doliɗo jaam attata ko Mamadou Rasulullah bandiraɓe sen jiɗi rewde lawol en duttorto hen sukaɓeɓe neheɗen nehen sukaɓeɓe hande leydi Sénégal sinno ko deftere wonno mbiyeten ko wili Allah andi bilto woni hande kus riwata gartugal tik riwata mbeewa dik riwata nagge jooɗo joƴƴinani debbo ɗaccinani ɓiɗɗo ɓe wima noon Binta so hendu wiɗi ñiibi e gueloɗi buuɓe e ɓooɗi sen jogui gawri ndeymiri yoɓe cokku ɓe cotta anen nde ɓe una ɓe mbaɗa jordi ɓe jooɓo nde wonno ko weɗi ɗum ɗo ko woppata ko heddi ko jinmi tan kala ko joni jolde hande oɗo saaha e oɗo jamanu kala ko kalɗa hande ɓaade ka kaalowo kala ko kalɗa sa haalani ko leydi Sénégal ndi wurata ko ene wayno ala ko kalɗa ene noon ko guɗɗande ko welani hande pittali fof nene goyi hande pittali fof nene goyi sa ɗanima ha fini subaka mbiyata ko hande Allah de andi jogoɗum ñalloyde hande wallahi te c'est vrai te kadi tawɗa ha ɓe mbiya sernaɓe nana jooɗi kalata e leydi kalata e ko woni e leydi holno sernaɓe kaalit ceernaɗo kaldo foof mbiya cukalel tokkosel daro ƴatto ɗum ƴatto yummum ƴatto bammum mbiya ceernajo haalata ko haalata ƴattaɗo gila haalani on kay so haali kañum ƴatti hoore muɗum sa yi ceernaɓe fof hande jooɗi natti hay haalde par ce que ko yiya ko hande to fayi ɗo moƴƴani sukaɓe tokosɓe suka so yiiɗi dañde duwa waɗat tarbiyu hande mawɓe meɗen ɓe ko rokkiɓe koɓe dañi ko fof ɓe jabno ɓe kolli needi Allah hokkiɓe koɓe dañi ko hande enen fulɓe enen mbiyatano enen ɓuuri nehade hande sa wino needi tan koye pullo tawete e gacce kono hande mbaɗi sukaɓe meɗen ɓe no mbaɗata kawɗa ha min mbaɗa hersa par ce que hersintami ko ɓi pullo jeeyani wiye o ngal bonneɗagal ko ɓi pullo jeeyani eɗen ñamminano eɗen karna nehen sa yi hande wiye kala jangguɗo ko pullo ko addi ɗum en ne sukaɓe meɗen jangguinɗen ɗumen ɓe kaaɗi ɗo ɓe poti hadde ɗo hande ɗum waɗi kala mo pugguɗa ene famɗi mo puggata hande e gandal taw wona pullo ɗo ha caggal leydi ha foof kala ɗo jaaɗa hande ko ɓiɓɓe fulɓe daari lan jangde mumen la preuve ane ko ɓe mbiyata gouvernement o woni hen tan ko fulɓe pourquoi ɓe gonta hen kamɓe janggi kamɓe jogui needi kamɓe gandi par ce que rokkunoɓe ɗum ko needi jinnamaɓe jangguiniɓe to poti jangguindeɓe ɗo oɓe gondi e needi e gacci kono ɗum ɗon sen gaddi ɗum suka meɗen arayoɓe ɓe kettata ko caggal monji wonɓe garɗo en so kolli needi ɗum noon needi no joguinen ɗen ndi kollen ɗum ha hande aɗa andi jibi nden baɓeɗeɓe tartani han ɗo joni kamɓe woni tinneede holɓeno en baɓeɗeɗe ko baba galle jibin ɓiɗɗo inni ɗum ene ñammina ɗum ne yarana ɗum ene hultina ɗum koye galle he waɗa to nehede d'abord so yalti bedda omo janggoya so waɗi bonnedagal e bedda he baba bedda o nehmo ɗiɗum bammakko fiyamo
arta galle ngoya baba makko yo ngoyata yo baba kaari fi kam wi ko mbaɗɗa argay wara babiraɗo ɓeyɗo baba goɗɗo baba jangguinowo école walla ɓurana walla koye noon ene hano ɓen noon joni fof nattinede hande wiya ko ata fi ɓiye ata fi joom suudu ma ata nedal presque hankkadi ko felti ko bonde wadde yimɓe mboɗi felti ko bonde mais ay Binta ndeysan aduna o nayi wallahi nayi kawɗa ay tubakoɓe koɓe mbaɗi men ko en ala ko mbawɗen hen kamɓe munen doole holko ɓe mbaɗe men mbaɗande kay ɓe gaddi ɗo ko uru machine ɓe gaddi mburu machine ɓe gaddi mana or machine ɓe gaddi manni ɓe gaddi dolli ɓe gaddi pharmacie firanam firti ko ɗum ɗo kala maɓe ɗum ko fof kay saɗa duumi hen tan ka ñawowo ha formation kamɓe jeeyi après aɗa safro e ɓe ñawnete ha para cafroɗa jawdi ma ɓe ñama kalis ma wallahi andi mo sellani kala ko mbiɗamo o waɗat so yeyi jarnimo yeyde kala ko jogi ɗum tata nde woodi bon andi goɗɗum mum eɗen joguino université goto université o joni o uddi won dingiral ɗum ne jeeya ko bonni culture men ene jeeya ko bonni gurna men ene jeeya ko ustinede men dingiral sagataɓe e bomi toon pottanno 11 heures kii jamma ha 3 heures du matin 11 heures ha 3 heures du matin walla won seeɗi holko ɓe mbaɗatno toon ɓe jawtanno toon ɓe pijanno toon ɓe jaldanno toon ɓe ɓuɗanno ɓattodirde kono debbo o ne reena gorko o ne reena debbo o moni fof ene ñani goɗɗo dañde defet a faami toon jimɓe men ɗi yiɓeteno toon pilluji men ɗi gonno toon gueɗe meɗen hanki toon gonno so ɓiɗɗo debbo an Binta a ummira wi nene mboɗo wiya diguira wiyama ko ya janni en andi ko jammun toon wona hande caggal dingiral ngal nde fusine noon anan dingiral ngal to watta nder salle walla nder suudu eyyi nder salle ɗo to dingiral woni joni hol wonɓe toon won ton ko télévision won ton ko portable télévision o ko yaltinta ko wona ko men jeeya ɓiɗɗo ene jodde bamum walla yummum ene yeeɓa ko ala gas mi yiɗi jafoɗum mi haala ɗum min jodde ɓiyam emin jeeɓa télé no puɗɗo guila e hoorema ɗum fof ɓeɗe mbatta hen umnidi tan tawi bawino o nana ñama oya mi ala ñamani baw kaltuli aɗani ɗum joni so jomum mawniɗi hen tan sikkata kene moƴƴi ɗuma ñamani koye baba joni jomum sikkata ko ɗum ne moƴƴi voilà saabu aɗani jooɗi aɗa yebde ɗum e jinnaɓe maɗa voilà min nden kawɗa ha ummotonoɓe caggal leydi ɓe soɓe garino soɓe potte amen ɓe nagganno ko juuɗe amen ɓe mbiye yallah jokku balɗe moɗon ay théâtre pulaar mo mbatton ɗo heno oɗon jangguini hen sukaɓe amen pulaar hay mawɓe oɗon jangguini hen sukaɓe amen pine o wi par ce que ɓe jeeɓat soɓe jeeɓi ɓe mbiya baba ko ni wuuro moon wayi babiraɗo o haala ko ni ni ɓe mbiya pourquoi joni goppuɗon théâtre uji moon ɗi min mbi min goppani ko bawol ngal natti nden kam no woywade fa waɗa cassette maɗa wooda ko dañɗa hen kono joni sa waɗi internet bonni koye internet tan mbaɗa nannude te awa yomnade daña hen seeɗa haadema dañde hen seeɗa ni yata wonto tolniɗa e abonné ji sa ala ɗum a wawa wadde ɗum ɗum noon eɗen mbiya ha hande jinnaɓeɓe yo dutto kadi e neeɗe ɓesguji mum woto fof woppu kadi woto jiyata no sukaɓe mbayi hande ni mbiyon oɗon mbaɗa découragé ni ko jiyaton ko hen ɓurɗon wade neeɗe suka moɗon goncon ɗumen joƴƴinon min mbaɗa sali jinnaɗo mbiyo mi wawa neeɗe min mi jibintama mbaɗa rokkuma ñamde aɗa ñaama aɗa yara somi dawi ko an dawonde somi hirdima ko an kirdini mbaɗa lelluma eyyi kadi min mi wiya somi haali a nananta kam ala min ɗum ɗo mbaɗa sali ɗum kadi somi yi jinnaɗo mbiyowo ala ko mbawonmi ɓiyam kadi mbaɗa yawoma saabu holno mbawɗa jibinirde ɓiya ha pade mbiya ala ko mbawmemo ɗum kaɗa min mbaɗa sali ɗum ko erreur mawɗo par ce que waɗi noon woni ko mbiyam ko tan woto salo wiyede ka kisɗo so ɓiye ɓoynima hoorema aɗa on tamo lawol ayi yo Binta sa fini a tawi bamani jogui jogui dépasse jogui ñamdu jogui
yarduji fof sa wattan haqqille ma dañande hoore ma tan sa renaki abbewal te bawri ko minum kaaƴi walla mo tagi ɓiɗɗo so jibinama o jangguine golle jangguine aduna jangguine gandal ko ɗum woni gonga ɗiɗo musibbaji noon gonɗi hannde e nder leydi sénégal sénégal naaɓe fof wonde ɗum mbaɗa duwaw mbiɗa allah ɗitane hitande fof ɗe ɓeydo bonde wallahi alde ende paɗi ko hitande fof ɓeydo bonde ɓiɗɗo kaɗa ha yewtere meɗen nana wiye ene hidda joni ko mbasatoɗa bandiraɓe e konngol ma cakkitiyengol to banggue yewtere nde eyyi konngolom cakkitingol tan ko wiide enen kam en kala tan en ceerata e haalde heddi noon ko nanede walla jaɓede walla famede walla gollede yimɓe garti needi garte diine yo garti needi garte diine sa woni needi a woni diine ɗiɓe wawi kono code de la route a hewani wadde esquida ƴeew hanki dawon bayla men mo jooɗi ɗon tonɗa men ha cuule diwoɗi ari ɗon tan ene ari lawƴen e ceenu debbo de wona gorko ene yorni tuumum tan ha ɗum ɗo o waɗi façon ngaji ñaƴi tere dodore makko tan mbi ko wa dal kono ɓiɓɓe ngila manaa ƴeeta mbatta ko o tetede gonɗo bulo blanc rouge wala mo jiɗɗa mbimi ha o wimano nayi jarɗi laacen mbimi ha ɗon goppini haalaka eyyi ɗum noon en mbawa haaldude fof tan ɗi bon fois lawol gotol eyyi kono en camminat noon alhaji almami gaydo e galle mum e ɓesgu muɗum e Hadja Houleye Diagne ene wonde farmata gaydo ɓen toon to El Bofto Amadou Sidi Lam nan toon calminimo en juurimomo en ñaguima mom Allah moƴƴere Farba Salli Mamadou on kadi ko walla mbiyamo salli ane walla mbiyama mana Boun Oumar nayɓe aguiba omon toon ko gawlo mabɓe salminama tigui rigui i juurama duwanama en calmini noon alhaji mana no Wullum Sarr en mbawa wasde salmindemo par ce que neɗɗo baɗɗo fayida fe kadi ko battuɗo meɗen haqqille dendagal heeɓiyankoɓe men Binta Guesel o yettete ko liwmon to Italie to o salminama o juurama kanko e Abali mbaɗen ndi oɗo saaha e ngoɗo weeyo ɓe jeeɓa en kadi eɓe keɗo en e mbi jiibi noon karallo laaɓɗo reedu laaɓɗo juuɗe e laaɓɗo golle Allah jarama o jarama kala ko yooɗe meɗen anda ko kanko rewi ɗon kala ko weeli hen kadi kadi ko kanko rewi ɗon noon Binta mi wima Allah jarama anne kadi a jarama kadi ɓeyda wattude haqqille ma e yewtere ma nde ɗo par ce que yewtere nde ko yewtere yeɓetede no fewi oɗo jamanu commentaire uji kewɓe hen ɗiɗi keewi ene ɓuurimi dole ni ɗum noon mi tottidma konngol ngol calminen Allah jiiɗi imbawi joom galle ma goppiɗoma ya ar mbaɗa ɗeɗo gueɗe baɗɗe fayde leñol ngol Allah jarama jarama eyyi kawɗa ha ko weltanademo tan e rottudemo teddungal mi wima min so mboɗo huccite ma expérience o ne ɓeyɗo no fewi ɓemi sa joddima ceerno ma ala ko hawonma haydara saabu kala ɗo cagguiɗama saggite ɗum noon yallah junnu gurdam ma accitma e fodde yel maɗa en calmini fodde no fewi no fewi sinon départ o noon kalɗuma bonnono yewtere nde wolɓaɗo ko fewi wayni eyyi ko ɗum gandum ɗum waɗi il faut mi wonma boleke ha haadi ɗum law kam gam andano paadi eyyi kodde min calminima min juurimama hamin mbimaɗo fawɗa junggo maɗo woto ɗon tan ay hande no are amen dande nde lafti foof lafti ceer wallahi kamɓe ɗe rewɗa ɗon eyyi caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum ko weltanade caméra meɗen o hono Djiby Dieng Sala gorko mo Kanel e Kanereje en beltanimama no fewi saabu ɓe mbi karalla laaɓde juutgol so huccite e ma ɓerde ne laaɓi yeeso ne laaɓi ɗum ɗon kala ko mbeɗeɗa waɗat yeeso ma ne laaɓi ɓerde ma ne laaɓi Seydi Dieng yallah ɗalde e mbawko maɗa en calmina kadi hono monteur meɗen Ali Fall wallahi Baye Fall Ali Fall Baye en calmini hono Ali Fall Baye Fall meɗen wona oɗo yejiɗo jombaju noon ene galle he Amadou Moussa Anne kañum jombaju salminama juurama eyyi wadde ko noon so ɗum ɓenni en calmini kaw men Abou Diop en calmini Tata Leyla en calmini kadi kala gonɗo e nder galle he salminama juurama en mbiyama kadi ko woni e jaam foof yataw ko enen ɓuuri émission meɗen gonka debbo e rende men mi salmini hono cuɓaɗam suwa hande kañum ɗoftumi ɗo henna walla Aboubacry Siddiq gorko mo Lougué en calmini bamma Idi Mbaye